Onon tun woni ɗo? Ko min tun woni ɗo. Sabu honɗum? Ɗo jibinaami. Ɓe ƴettano. Ɓe ƴetti min, ɓe naɓi ka wiyetee Karalley Biya. Mi woni ɗon. Haa ɓen ɗon feƴƴini. Ɓay tawi mi jibinaali. Tawi mi artu. Haray men hiwrike on nokku kala ka wonirɗon e innde Assistance humanitaire d'urgence. Ɗon anndi haray ko mojobere men, mojobere nde kafuɗen ko tawata ko fii wallitagol jamaaji moƴƴa fondooɓe ɓen ko wallitortoo en. Tawata non ko jamaaji hatonjinɓe e ɗen balle. Haray hannde hiɗen ka meɗen Sombili ɗo, ɗum non ko e nder o sous-préfecture Popodara ka préfecture Labé. Ka hoɗo ɗo haray hiɗen yahude tinden jooni e neeniraaɓe meɗen tawata ko neeniraaɓe men towa duuɓi ɓe, kono vraiment Allahu lanɗo on okkaali ɓe ɓiɗɗo. Haray fewndo saa'i ɗo ko kamɓe tun woni e ndu suudu huɗo ndu sutiɗon ɗo. No wayi kadi wa si tawi ɓe hollii men giiɗe ɗen fayda ɓe alaa hiwde moƴƴa. Mais de toute façon, en tinday jooni e maɓɓe, naaten ka suudu. On va aller rapidement. Ok, haray donc ko ɗo wonɗen naatude. Biro. Assalamu aleykum. Aleykum salam. On jaaraama. On jaaraama. No alaa e mon? Eyi. No hayfi? Eyi. En ari hiwragol on. Awa, ko tooli. Awa. Voilà, vous avez vu, pratiquement, c'est une vieille qui ne voit pas, c'est ça. Haray meɗen hewti ka mon ngal no mi holliri non. Fii hiwragol on. Awa. Yewtide e mon seeɗa. Awa. Fii muraadi fewndiiɗi ɗin ga e no wonɗon feƴƴinirde e alhaaliiji ɗin. Awa. Ɗin haray ko honno maaketeɗon onon? Min ko Fatmata Binta. Haray ko wano duuɓi jelu marɗon ɗo ni? 70 e ka fawi jooni. 70 ko fawi. D'accord. Haray ka suudu huɗo ɗo, onon tun woni ɗo? Ko min tun woni ɗo. Sabu honɗum? Ɗo jibinaami. Ɓe ƴettano. Ɓe ƴetti min, ɓe naɓi ka wiyetee Karalley Biya. Ceerno Mamma Saalihu. Mi woni ɗon. Haa ɓen ɗon feƴƴini. Mi arti ɗo, ɓay tawi mi jibinaali. Tawi mi artu. Artuɗon ka men Sombili. Mi arti non ka jibinaami ɗo. Mi yahaali hay nokku. Mi alaa yaade hay nokku. Gila si mi faami, on heɓaali hiitere ɓiɗɗo few. Woɓɓe wi'ay haray ɓe jibini, wuuraali, gooto wuuri, woni haa on janɗi o feƴƴini, kono onon on ɓaali hiitere ɓiɗɗo few. Jibini nde wootere. Tawi wonaali. Gila ɗum, Allah okkaali on hiitere ɓiɗɗo. Voilà, vous avez vu, chers partenaires, haray ko ni muraad ɗin Allah lanɗo waɗi tappiiji ɗin, si tawi okkoray woɓɓe geɗal ɓe gooto, ɗiɗo, tato, haa buy, ma ɗum non, non, ɓee ɗo, woni Allah lanɗo okkaali ɓe hiitere ɓiɗɗo few. Haray kono alhamdulillahi ɓe yondinani Allah lanɗo. Haray no seedi kadi e woɓɓe buy, haray woɓɓe no toon, si tawi ɓe heɓaa ɓiɗɗo, haray ɗum ko wulitagol, rondito, non, non, non. Kono si tawi on tii ko gonɗinɗo, ɗum ɗon alaa. Haray on tii waawa yondinanaade Allah lanɗo on. Haray ko Allah lanɗo on fodiri non kadi. Kono si tawi kadi on tii no e hoɗo no wondi e ɓeynguure, hara weddaaki, hara nawnaali, yilgi, hara mo kala tefata lanndataako. Eyyo. Ɗum kadi ko buy non. Ɗum alaa. Donc, pratiquement ensemble, on va essayer de vous montrer sa petite case, ça c'est à l'intérieur. Haray ko nder suudu maɓɓe ndun ni. Haray hino ko taabal ngal e piiji maɓɓe ɗin. Eyyo. Vous voyez ce lit, hino ko danki maɓɓe kin ni. Ko ɗum. Donc, voilà, c'est un peu ça aussi, franchement. Haray sago men, ma sago mo bee e meɗen, hara si tawi heɓi mawɗo. Eyyo. Haray waaway ɗo waɗde on tii dans toutes les conditions. Eyyo. Hara e nooneeji ɗin fof, hara on tii no e muɗum. Hara ko e suudu kelɗundu, danki yeɗɗuki, eyyo, nguure yeɗɗuɗo, cellal, sifa non, non, non. Eyyo. Kono ɗo e wiyata ɗum ɗon fof alaa, kono haray hino manki buy. Kala ko waawi fii wallitorgol ɓe, haray tigi tigi on, hiɗen fonti juuɗe. Woni si ko suudu ka wone, woni si ko ñaametee, woni si ko fii cellal, sifa ɗin piiji fof haray hiɓe hatonjini e muɗum. Haray noon fii ko fewti yi'ugol ngol kadi, mi anndaa ɗum ko honno woniri, Biro. Yi'ugol ngol? Ɗum ɗon wo ko ɓullal goral. Ɓullal wo goral. Kono miɗo yi'a seeɗa. Seeɗa. Ñalorma ka hay jemma? Hay jemma mi yi'ay seeɗa. Seeɗa. Kono haray no ɗuyti? Naam. Haray no ara ka yalton ka yaasi ɗo, jinɗon ka nder hoɗo ga? Hara gooto jogaaki on? Hara hay gooto jogaaki. Kono haray gite ɗen hi'ugol ngol no ɗuyti? Naam. D'accord. Haray c'est un peu ça. Ɓee ɗo gite maɓɓe ɗen ɗo ni, miɗo ɓuri tamƴinaade si tawi waawaama heɓɓiteede, no ara ka ɗum laaɓa, parce que wonaali tellement aigu. Anngal hiwgol ngol wonaali ko muuti few few, wonaali ko ɗuyti buy. Haray ko waɗi seeɗa, miɗo tanƴini si jaɓɓitaama ka étape ɗo, e o stade ɗo, ɗum no hasii ka waawe ñawndeede. Haray ɗum ɗo kadi c'est une autre information qu'on doit mettre à la disposition de nos partenaires, fii ko fewti anngal yiwgol ngol moƴƴa, ɓe hiwde, ɓe felsude, kono naa buy. Donc, si tawi ko ɗum ɗo woni ko woni feere on tii, wallitagol ɓe fii gite ɗen laaɓa, haa hewti e nguure, haa hewti e ko wone. Oo, jooni ko fii suudu ndun. Haray ko fii suudu ndun. Suudu ndun ɓay gollay ɗon. Jooni o waawataa, o heliino. O heliino. Gollay ɗon honɗum? Fii suudu ndun. Fii ñappugol melta ka honɗum ka honɗum? Ñappugol ngol. Eyyo. On ɗon hari ko hombo? Ko Bubakar. Ko honɗum mon? Ko ɓiɗɗo neene gooto am. Ɓiɗɗo neene gooto mon. Ko mi yaaya makko. Hari ko on ɗon kippayno suudu ndun? On ɗon jooni non o heliino. Hari ko on ɗon o kippayno e suudu ndun? Hari o ɓoray huɗo. O ñolta. O ñappa. Ñappa fof haa moƴƴa. Eyyo. Jooni non? Jooni non o waawataa. Woni feccere goɗɗo. Ko heddi si kon fof o gollay. D'accord. O okkoray ñaama. Naam. O okkoray, o wuppay. Fof. Naam. Piiji ɗin fof o gollay. D'accord. Haray ko honɗum marɗon ko toroɗon, wi'uɗon partenaire ɓe ɓen wallitotooɓe, say moƴƴa fondooɓe marɓe feere no woodi hiyayɓe ɗum ɗo, ko honɗum marɗon ko torotoɗon ɓe? Hay ko fii suudu ndun fof. Ɗum ɗon. Naam. Fii on fof, fof ko ɗum ɗon. Fof ko ɗum ɗon. D'accord. Y a pas de problème. Ensemble, voilà, chers partenaires, on va se donner les mains. Si vraiment il y a les possibilités, ndaaren no danniranen ɓe neeniraaɓe meɗen ɗo. Ko ɓuri e fanɗude o, hay si ko chambre gooto e salon e douche interne. Haray vraiment no hitti fota. Haray biro, min fodaali on nani kono. Awa. Si Allahu lanɗo on newni, waawi heɓaade, heɓoraade ka iwre o e leyɗe, e musiɓɓe men ɓen. Eyyo. Fii ko fewti wano darnangol on suudu. Awa. Haray ɗum min hewtinay on, min hollita on ɗum woniri non nani. Awa. Si tawi kadi ko goɗɗo goo anni goɗɗum goo, wano ñaametee ma, conci ma goɗɗum goo, si tawi on ti anni ke ɗum ɗon kadi, min hewtinay, haray ɗum kadi wonaa ella nani. Ñaŋataade. D'accord. Haray min yiltitoyke kadi. Awa. Min hewtoy ko ɓuri ni kadi. Awa, si Allah hottu. Gawnu en, gawnana en. Allahumma.